bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe yeeɓi yankoɓe Ndjobbo TV international on mbiyama jaam waale mboɗon jaam hiiri e moon jaam wiyete moɗon nokkuji ɗi mbadi Abdoulaye Sarr ari ɗo henna gam yettinade ko wiyete hono kabaruuji taw ɗiɗon kabaruuji kadi kabaruji ɓurɗi tengtude nde ɗon yontere sikki ala so tawi ene kaali ɗum ɗon ko wiyete hono fedde tan ɗon fedde kadi ko fedde ɗawaɓe ko wiyete hono terɗe ɓe mbiyata ɗum ko andi kape e nder ɗum ɗon ɓe kolleti kamɓene caggal nde ɓe janggi haaɓe keɓi wiyete hono seedanteje mabɓe ɗen seedanteje jiɗno hollirde ko wiyete diplôme aji mabɓe ɓe kaldino e Macky Sall e kala saaha wiide yawde feere walla mbeɗe mbawa naddude ko wiyete hono fonction publique ngal nde ɗon ha e oɗon saaha ɓe kolleti fad ha ɓuuɓa ene waɗɗani keyɗi ɗo koye nder ɗum ɗon jeeyi sababuji muɗum ɓe mbi tawde alhaji Macky Sall hoorede ndina leydi Sénégal leeli jabtadeɓe alay saago kamɓe ɓe cakka feere ndi ɗon feere noon waddeɓe seppo gon soɓe mbaɗa ɗum ko to e nayyi e hono place des nations no wonno ko ñande na sahade kikiɗe muɗum e nder ɗo noon caggal nde ɓe mbaɗde ɓe etima kam duppude ko wiyete hono o biifi oto walla wiyete hono panoje oto nde ɗum ɗon ha ko juuti caggal ɗum ɗon wonande nde solleteje ɗe kañum en tini eɓen toon jeehi gari toon nder noon wayde ɓe kadi ɓe wadde ko wiyete e hono seppo ngo tinani paamen taw ɗo sa en wayno kamɓene eɓen ɗo tappa juuɗe e siwro eɓe jeeyani golle ɓe jeeyani hay hunde noon alay saago alhaji Macky Sall watta e mabɓe haqqille ha no feewi tan nde wonno kamɓene ko heɗɓe jeeya kamɓe wiyete hon andi kappe en ha jonde bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international ɗum noon hollitama kadi kala ko yowiti e hono gueɗe tawde ɗon gueɗe kadi ko gueɗe ganduɗa juuɗe to banggue dawrugol oɗo saaha ene wayno Dakar ene huuli ha no feewi sanne kono kadi Sénégal foof ene huuli ha no feewi sanne sen mbi ene huuli ha no feewi sanne ala wona gulali to banggue walla wulde to banggue ɓene piidir walla ne pellodira ala ko gulali luukade ha luuyi kewi ha no feewi sanne ha tinde wonanta to banggue yaade to banggue dawrugol ngol hono politique o ene jeeya hen ko wiyete e hono ɓeyɗo en jeeyaɓe hono benno kono kadi jeeya hen kadi wiyete hono banggue lundiɓe hono opposition ha tinde ko wayno hono askan wi yeewi askan wi ene wayno ɓen ɗon ene jeeya hen jeeyi sababu ɗum ene wayno kamɓene waɗi ene dumuna won dogui kewɗi ɓe joƴƴinno ene waɗino dogui mbiya ko jawtata caggal noon ene wayno kamɓene ɓe mbaɗi wullago mabɓe ɓe mbaɗi wullago mabɓe ɗo ha ko juuti kay e dogui mbiyetenoɗi ɓennata ɗi ko wiyete hono sungoji ɗi e ɗiɗon hojo wonande ɗin ɗon ɓoggi ɓendina walla ɗiɗon dogui ɓendina e nder ɗon ene wayno guila nde ha oɗo saaha kadi won yimɓe filtoɓe wayno ɓeɗon filtoɓe kala saaha kañumen gueɗe mumen ena cugga wasa ɓennude sen ƴefti yeeru to e nayyi e hono banggueji hono Kédougou noon ko Moustapha Guirassy kanko hoore makko joƴƴini doggol makko noon ngol doggol dañani ɓenninede oɗo saaha noon holliti kankone o anda holko jeeyi sababu ngol ɗon doggol jaɓani ɓennede ɗum noon wi kankone alay saago o jokkodiray e hono toppitiɓe gonga sernoɓe gonga e fenade beele doggol makko ngol ene wawa ɓennugel nden ha ɗo saaha ene wayno won ɗon ko pooɗe e duure hakkude mabɓe e ñawoɓe ene wayno peɗele guite nana e on ɗon nokku walla e on ɗon saaha walla e ɗin ɗon nokkuji kalende o banggue hono Kédougou en caggal kadi ko mbiɗen to ene toon banggue Matam yeɓiyankoɓe Ndjobbo TV international Saotowol ko Abdoulaye Hammady Sarr nde ɗon on tini on nani on paami oɗo saaha ene wayno ko wiwte e hono oɗo en suka debbo wiyaɗo kañum dey ko kañum woni ɓurɗo laɓede ɗum woni ɓurɗo yodde wonande nder leydi Sénégal wono hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas 2020 e nder ɗon noon welani haalde bandirateɗo jafoɗon konngol ngol kono wiyama kanko dey ko cowiɗo jeeyi sababu muɗon ko cowiɗo hollitama wona jagorɗo goto mbiɗa hono ministre o kañum jeeyi sababu o nder ɗum noon hollitama ene wayno kamɓen ɗum ɗon ma boynande ko heewi so wayi ko yitano pelle darinoɗe gam yidde wallidu e sembindeɓe e hay ɗen ɗon pelle oɗo sa koltimi kañum nde koko jogori sertude mabɓe caggal ɗum ɗon kadi ɗon pelle diine yankoɓe walla daraniɓe kala wiyete hono banggue diine l'islam ko wayno wonde Jamra ene wayno ɓen ɗon kadi daari kaali kolleti mbi ene wayno ɗum ɗo e en wona ko yuɓɓi wona ko feewi wona ko yooni nder leydi Sénégal e wayno ɗum ɗo kadi bonni no feewi wonande kala ko wiyete hono sukaɓe rewɓe darinoɓe gam wadde kala ko yowiti hono manokina walla wayno hono misen noon bandiraɓe teddi oɗo saaha ene wayno haala ka nanɗon Allah mi yaalam ma wonande ma ñawornde wat Allah mi yaalam ñawornde wat tan kono tan tinno ganden paamen ne wayno oɗo en suka debbo addi gacce no feewi nder leydi Sénégal
heɗiyankoɓe tiyankoɓe Ndjobbo TV international mbaɗa jura jaltene leydi Sénégal jehen ha tolle nokku innawe han Burkina Faso ɗo noon bomare mawde waɗi toon nden bomare noon ko caggal nde min gara jasa jettima wonande hakkude badbuniyankoɓe wiyete hono terroriste en kamɓe hono sandarmaɓe adandeɓe pelɓodirde ken wona hakke capan tati e ɗiɗo innamade ha tengti to banggue sandarmaɓe ɓen ɓuuri hewde ɓen ɓen foof kawri hen e ladial caggal noon kadi ken wona hedde nogas e nayo sandarmaɓe ɓen ɗon majji caggal ɗo min goni e jilaw men ɓen ɗon jiita kañum hen mbiɗe ɗow hay caɗele gote keɓani eɗi yeehi ha ko juuti nde wonno nde jargol ngu waɗi nde e maaɓe ɓe maayi kono kadi won yimɓe barmunoɓe ɓen ɗon barmuɓe kadi ne wayno ɗum ɓeydima joni ko famɗi ko fof ha hedde yimɓe capanɗe joyyi e tato te ɓuuri hen hewde ko sandarmaɓe ɓe ɗo noon wayno ko darinoɓe gam habtade e ɓeɗo boniyankoɓe holloɓe gardi ɓeɗo boniyankoɓe nde garta nde ɓe jooli koye werlaji heddi ɓe wayno mbaɗɗi koye motoji eɓe jogiti ko tan kaɓirɗe bonɗe bonnoje ɗe e ɗum noon nde waɗa nde ene waɗi ɗum ɗo jeeyi sababuji ha wonande leydi Burkina Faso won yiiɓi yaaɓini ha mbi Allah e saago hoorejo leydi kañum hoore woni foti ko woppude laamu ngu ɗum noon tinen ganden pamen ɗum ɗo waɗi ko to e nayi hono Burkina Faso. bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ndjobbo TV international ha jonde en jaltani e nder Burkina Faso ɗo noon ko yowiti hono ñande alkamisa mbiɗo hono nasande kikiɗe won sukaɓe e jeeyaɓe nokku biyeteɗo hono kaya ko nder diwan hakkudeji ko nder Burkina Faso ne wayno kamɓene ɓeɗo en sukaɓe caggal nde solleteje leydi France gummino e nder Burkina Faso gam yaɓade to e leydi Niger ɗum ɗon waɗi caɗele no fewi ɗen caɗele kamɓe sukaɓe ɓe paliɓe kadi hakkude e kaya faade doori ko ɗon ɓe mbi ko ɗum ngu ɓennata gam yaade to e nayyi hono ni leydi Niger nde ɗum wayno nde ɗum waɗi nde wonde maire o e hoore muɗum o woni hono Boukare oye Drago oɗon holliti sukaɓe ene mbayno leydi kamɓe fof eɓe mbiija ɓe mbi ko mukko hay goto yiyata hono ɗeɗon soldeteje ene jaaha ene ndewa ɗon gam ɓennoyde to e nayyi hono hono leydi Niger caggal nde wonne kadi wayno tinen ganden pamen tan ɗum ɗo ene addi caɗele mawɗe ɗiɗo ne pittali e limtinde cankiɗi ɗum addi caɗele mawɗe e nder leydi Burkina Faso. bandiraɓe tedduɓe no mbiɗen ni oɗo saaha ene wayno ha joni koye caɗele tan gonaɗe en mbi debbo deedi ene haale debbo wone seele ene haale debbo deedi e ngabba ɓowɗe wone seele ene haale debbo deedi e ngabba ɓowɗe holko jeeyi sababu muɗum caggal nde wonde hono docteur dentiste Pala Faye kañum nde nanggui sukaɓe muɗum tato wari ɗumen caggal no kanko hoore makko wattori caggal noon kadi ene wayno ko wayno ɗum ɗon walla ko nandi e ɗum ɗon waɗi to ene hono leydi mbiyeten leydi Suède taw ɗum waɗi ɗum ɗon kadi ko Sénégal najo hoore muɗum jarowo e duuɓi capanɗe nayyi e joyyi kanko oɗo Sénégal najo nde o daari o nanggui sukaɓe makko werli ɗumen o woni dow takaw walla mbiyen o woni e dow togui o nanggui sukaɓe o werli ɗum ko banggue falantere sukaɓe ɗiɗo hen goto maayi keddiɗo o nane kallulaha caggal noon kanko hoore makko eti wartade nde noon o dañani wartade kono tampi no fewi caggal ɗon e docteur ɓe goni koye wadde feere no safrita gueɗe cukalel kadi woni koye safrede kono kam wayno ɓooya hawre lajjala e ndiro noon so ɗum sen duttima caggal seeɗa huuli tamen wayno kanko oɗo no Sénégal najo resno ko jaaɗo ndiɗo leydi mbiyete leydi Suède ndi caggal noon kadi ɓe ceeri nde o reesi Sénégal najo walla arte Sénégal najo on woni yummum sukaɓe en wayno ɗo onne kadi ceergal ngal ne waɗi nde ɗum ɗon ene jeeya e caɗele gaddude koye toon ɗiɗo ene guiri garaji caggal ɗo onne kadi ene wayno ko yowiti e hono debbo e hoore muɗum kañum jagganoma kono caggal ɗon woni debbo o woni yummum sukaɓe ene wayno kanko noon jagganoma kono caggal ɗum ene wayno ɓe goppimo ni. bandiraɓe tedduɓe holto kucci holto paɗen ƴaɓo tan paye to ene noon waala fendo to e waala fendo gandi Alhaji Macky Sall hoore neɗa leydi Sénégal caggal jillu makko wonno to ene hon leydi Farais o jokkodiri toon wonande ko wiyete hono denlagal yimɓe Sénégal naaɓe darde to banggue dawrugol ngol ɗon noon jaafuɗo nde ɗon noon won konngol satingol konngol noon o wi ko kanko de hay nde o wonani e laamu hay goto meeɗan hulɓindemo o meeɗan hulde o meeɗan majjo meeɗan majjude hay saaha goto ala noon ko haali kam nde o jooɗe jappere laamu nde noon so tawi o jooɗima jappere laamu hay goto yiyata muggo omo huula ɗum ɗo noon nde ɗum waɗande wonande hono dendagal opposition ne wollodiɓe ɓen ɗon mbi ngol ɗon konngol ko wona konngol kilifa bonni konngol ngol bonniti konngol ngol ha boni ɗum dareti ɗoɓe daari eɓe bonna konngol ngol wonande ko yowiti hono yimɓe jeeyaɓe hono Benno Bokk Yakar wayno ɓen noon goni koye ɓe nan poɓɓa ɓe nan kulji
teddina e nder wono sal o woni boleru ndu ngam hollide weltare men ha no feewi sanne cikkan noon kadi wonande ko wiyete wono société civile ɓe woni hono rendo jambour rew kamɓe koye mabɓe kadi ɓe kolliti mbi ngol ɗo ene konngol ngol Alhaji Macky Sall haali no wayno ngol ɗo ene konngol wona konngol kilifa e ɗum noon ko hay wonde fof tan ɓeɗo jiiri ko konngol moƴƴol ɓe jiiri ko konngol bonngol beele noon kadi to banggue opposition beele ɓe noon gona tan yidde werlade hen kaaƴe walla ulude hen leydi kala ko haali gam yidde bonnide ɗum ko noon tiɗen ganden pamen tan ne wayno guel nden ha e oɗo henna saaha ngol ɗo konngol ngol Alhaji Macky Sall saktino leydi Farais e kala saaha konngol ena ratte banggue banggue guila to banggue caktirɗe bandiraɓe tedduɓe Allah jarama sago Allah sago moɗon wono ko Abdoulaye Sarr gam arande on ko yowiti hono kabaruji taw koye inde Ndjobbo TV international sago Allah sago moɗon hay sago lawol.